محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gunas TV alhamdulillah mi jetti Allah kadi ne ndeɗo hitande Allah rokki en hawridde e pellital ene woyi Allah keeriɗo ewa nde wonno hande jortomo jogiɗen ko kala ɗo ɓesgu dental ngal woni haqqille maɓɓe woni e pellital nde wonno neɗɗo fof yii kam pellital nde fuɗɗotonde fuɗɗodi ko e pellital tigi kadi fawi ko e dow gonga kadi gandi ko woni gonga ko hayso fuɗɗorto ko seeɗa ene ɓeydo mawnude heddi tan hankanti no paamirirɗen enen ko yontuɓe ngari kono kam fof kam felliti hankanti haqqillaji mumen fof keedi e pellital e Côte d'Ivoire ne kadi ne gila 2022 o tan haqiqa teskimi ɗum ko e saaha corona o jiimi dawi ɗi kadi no mbayini pellital no wayni gila nden min kam naati haqqillam ɓuuɓi ɓernde nde no feewi on saaha kadi hay sukaɓe e immoriɓe Côte d'Ivoire ene kewno hen ene taw nan ɗo gonno e wuuro hen ngara ene dawa hen kisa gila nden min kam joli e ɓerdam kala hitande so tawi gantu ala so pellital ene ala komin aroɓe hitande gila nden noon hitande fof mi arat mi hawra e pellital hitande 2023 o min gari ko min ɗiɗo min gonno min gari min kawri e pellital nde min gayni min duttiti hitande ɓennude nde hawri e taske o no wano ni caggal taske o min garino ɗo min kawruno ko e awre nde min dawi awre nde kam ha gasi min duttiti caggal nde min duttiti noon mi sikki timmani lewru hawre pellital ari tawi artidde nde ne ɗeɓa wadde hono gantu kono nde ɗo hitande Allah newnani min gari kadi sikki ala ɓesgu dental ngal wonɓe toon ɓe fof wona dental ko ɓesgu dental ngal se mbi ɓesgu dental ngal ko hoɓɓe e nder Madina eɓe koɗani e Madina kamɓe fof haqqillaji mabɓe ene e pellital sabu so tawi aɗa jogui numéro aji mabɓe sa yi dawi ɗi no ɓe mbaɗirta ɗum statut ji taw wona hoɗɓe e nder wuuro he dental ngal ɓesgu dental ngal taw wona hoɗɓe e wuuro he no ɓe mbaɗirta ɗum statut ji ni ñande fof statut ji kewoji gaɗi miɗen jiiya ɗum e ɗum ɗoji mabɓe firti ko jomum en fof hankanti gandi pellital gonɗini pellital jiiɗi pellital ɗum ɗon noon ko arziki ko gueɗu wonande pellital yo Allah yoɓɓo fuɗɗunoɓe ɗum ɓe moƴƴere firtinde ɓe puɗɗata ɗum nde eɓe jogui anniyaji moƴƴuɗi celluɗi gonɗuɗi nde ɓe ganniyoto ɗum nde ko wiyete gueɗal fittandu alano e mabɓe ɓe gas e Allah ɓe gasi e ko ɓe mbaɗata ko ɓe puɗɗi ɗum juuɗe keɓɓitiɗe ɗum kadi hande kese ɗe kadi tawa kadi ne jogui on anniya jaadini ɗum mbaɗi ɗum modernisation no aduna o yaari ni kadi yimɓeɓe ɓeydi hono nota ɗum ko yettere Allah miɗa jogui jorto moƴƴone kadi ne min jii drapeau Côte d'Ivoire o kadi o takkama sara ɗon mi gila ɗum waɗa taw o juutani no fewi kono min jii réaction mabɓe kadi moɓe mbaɗi jomum en hollude hen weltare drapeau o ko goto ko drapeau l'islam ko drapeau ceerno o ko on tan woni goto kono neɗɗo fof kadi omo walle no o softirta ko softintamo weltintamo ko so yi hunde o yi hen hoore makko tan o hollama hen hoore makko taw koto peñji tan o ɓeydo weltade min jii Côte d'Ivoire naɓe ivoirien ji mum hay ivoirien ji noon ɓe ganduɗa wona Sénégal naɓe to ko ivoirien ji authentique wonɓe toon ɓe jii statut ji ɗi koɓe jii statut ji ɗi ko aɗa tina jomum en tini weltare mawde e koye mumen firti hankanti ene ɓeydo webde e to banggue hirjinde e to banggue softinde garen jehen pellital ɓe keɓata yaade ɓe garen aroɓe pellital ɓe holno ballirten ɓe haaɓe gona toon e gonka hono moƴƴe hankanti ɓeydoto welde ɓeydoto hoytude ɓeydoto kadi welde wadde inchallahu taala emin beltima no fewi komin jii drapeau ko kadi ɓeydi weltinde min ɓesgu dental Côte d'Ivoire konngolam faade e mabɓe ko ñande pellital timmini fof woni aljuma paaɗo ɗo pellital dawi muɗum timmata so tawi ɗi timmi alet altine o yoɓe puɗɗo heblanade pellital garowal hono mo wuuri
ɗum woni konngolam he kadi mbiɗa jogii njorto moƴƴo ma yettoɓe so ɓe jettima so jettimama kadi mbiɗa anndi kadi hatanteɓe dariɓe wawɓe so mbiyama ko ɓeeɗo onon kalfina ɗum tigi darano ɗon gila e joni puɗɗoɗon hade pellital artude mo wuuri maɓe darano ngol darogol altine paaɗo onon wonɓe Côte d'Ivoire na ɓesgu dental ngal wonɓe Côte d'Ivoire altine paaɗo puɗɗoɗen daranade pellital 2026 gila e law aroɓe mun ha e ko nandi e muɗum ha to banggue moyeji muɗum e to banggue sensibilisation famminde yimɓe e yajinande yimɓe ɓe moƴƴere wonde hende inchallahu taala emin garoya e moɗon e hakkude almudo e ceerno kam ko konngol ngol kalten hen taw ko daɓɓitgol e almudo ko adi foof taw ko guiɗgol o jogoto guiɗgol faade e ceerno makko guiɗgol ngol eɗen jetti Allah min mi yiyani biyeteto ko ɓesgu wuro ngo mo ƴettani guiɗgol muɗum fo rokki ceerno ha timmi ɗum kam ko mi yiyani goto fof ne itti guiɗgol mum ne rokki ceerno ko guiɗgol ngol so ngol heeɓima ko ɗoftagol an almudo o ɗoftoɗa ceerno o aɗa andi jamiroje makko ɗe o yamirta ɗe hay goto wawa waddude jamiroje kono guetoɗa kaddi bawɗe ma e wadde jamiroje ɗe kaɗe ɗe ɗum kam ko kaɗe ɗe kam ko goppaɗe tan so ceerno wi ɗum ɗo wattake woppu tan goppa jamiroje ɗe noon kaddi bawɗe ma mbaɗa ko wona ɗum ko an almudo ko tampande ceerno ma aha ko ɗum hen jeeya ɗum woni gueɗel tata ɓiwel tampande ceerno ma so aɗa jogui jawdi ma ittu mbaɗa woto sikku noon jawdi ma ne guittata aɗa totta ceerno o ko ha ceerno o naftoro ha o wuurira o wawa joɗade omo gera goɗɗo omo waɗa gueɗe goɗɗe ala mbaɗɗirta jawdi ma hen ko aɗa waɗi ɗum ɗo ko mbaɗanmi ko nafoore nde ko e am artata ala ɗo hettanta ceerno futankoɓe ko fulɓe mbiyata ko ngelo oɗo gembe ala ɗo wawi heedande hono ngeloba ɗum piɓata an e ɓernde ma so yiɗi ɗon taw ene jogui ko nafata ceerno an waɗ ɗum ɗo ko hadiyama o heewi foof waɗ ɗum ɗo ala ɗo heedanta ceerno kono noon ene moƴƴi ene ɓuuri wawde nafde neɗɗo o warñede ma simto tawi ko e tampande ceerno ɗum ala ko foti ko dañoto neɗɗo ngara ha e guesa ceerno ma golle ceerno ma ɗe o gollante ko ɗe mbawi wonde foof tampana ceerno ma ha warñede ma simto ko ɗum wawi ittude e bakkaruji ma ko ɗum wawi laɓɓindema ha laaɓa ko jiyata e hoorema ko neɗɗo yiyata e hoore muɗum min mbiɗa tini ɗeɗo caɗele aɗa tini kiire aɗa tini bonande aɗa tini mbiɗa wayni mbiɗa watini gueɗe kewɗe ayi ɗum yawi ittude ɗum e neɗɗo tan ko warñande ceerno neɗɗo almudo noon so ene andi woto jab yimɓe eɓe jaaha warñanoyde ceerno ma ɗo omo foti warñanede mbasa yaade warñanoyde ceerno ma ay ko jaaɗa ɗon ko heewi ene iwa e ma sama tawi ɗum ala ko wawi ittude ɗum so wona warñede nde e tampere nde jawdi ndi ene jogui nafoore ene jogui ko naftata ma an sa waɗi ɗum ene jogui hen sahaji ko jawdi nafata kono warñede ala no nafata ɗum waɗi wasiyaji men e ko ɗiɗo tati guiɗgol ngol tinnoɗen e maggol ndenen ngol kono ɗoftagol ngol mbadden hen so ɗum ɓenni kadi tinnade kadi warñande ceerno muɗum almudo ko ɗo tan woni almudo ko heddi ko ha wela ha jirwa tan minen ko heddi ko alhamdulillah foof tan kala ko ene wallita ene ɗum noon yo Allah wallitir ene ɗum mi jaahi ne biyo sa ceerno hande ko ceerno aduna o foof ceerno gonga hayso tawi fobre nde e lasliki e ɗaɗiɗi ko ɗo e Madina Gounass kono carte ɗe ala ɗo carte ɗe jimani e aduna he no lekki gonki galle nelaɗo Allah ki sallallahu alaihi wasallam ki wiyete ki ɗuuba fobre nde woni ko e nder galle ne sallallahu alaihi wasallam kono kala galle e nder aljanna he e kala appartement e nder aljanna he e kala gonɗo e aljanna caral ɓesnugal gimmigal e galle nelaɗo Allah ene jimi ɗon ay ko ceerno ko hande ko noon wayi ceerno ko hande ko noon wayi ko makko ko ala ɗo ala heddi tan ko wonɓe ɗon ɓe gueto etade e hollirde ko dental ngal ko tawi noon wona hollinade banggue yiyede e tinede e faaro to banggue peeji ala ko yo yiye beele ha wonɓe ɗon ɓe naftoro so neɗɗo etima ɗum tan so neɗɗo o yi ma o andu ko dental ngal ko ceerno ko haqiqa kadi ko ɗum gonga ko réalité l'islam won ɗon tan o yiɗat ɗum ɗo ko waɗi ɗo ko ala mo weltaki hen neɗɗo gonɗo ha Gabon ha France ville o yiye ceerno e télé suka o gonɗo sababu mun Ibnu Omar Ndiaye yo Allah yoɓmo moƴƴere yo Allah rokku kadi ɓesguji wuro ngo kala ɗo ɓe joñi e aduna he wade noon firti ko kala ɗo o woni
omo yiɗi ceerno omo télé makko ko ceerno yaltata hen ɓuri ko goɗɗum yaltata hen ɗum waɗi on ko arata ɗon ko ala ko teski e télé makko he so wona ceerno yiɗi ceerno gasi e ceerno ɗum tindinta en enen hodduɓe e ceerno ɓe enen almuɓe ceerno ɓe ko dañƴen ko koko mawni ha woni eɗen manki andude fodde muɗum eɗen gandi ɗum kono en ganda fodde muɗum ɗum ko teddugal l'islam ko teddugal tijaniye ko teddungal dental ngal ko teddungal hono Madina Gounass eɗen ñaagui Allah yo Allah hebbin hono mumen yo Allah hebbin yaajina ha yaaja e communication hande ko communication woni foof hay to banggue l'islam qur'ana e hoore muɗum ayeje nan toon ne jangguina yimɓe communication ko communication wawi yettinde message ko hunde wodde nde ala ɗemgal hunde wodde e nde no woodi nde ala ɗemgal communication yaltinta ɗum ay qur'ana mo kalteno qur'ana kalteɗo bindi ɗi qur'ana bagara nasi wiye ko haala Allah ay bindi ɗi ko jangeten ɗon ko alhamdulillahi rabbil alamin alif lam mim zalikal kitab qul huwallahu ahad ɗum ɗo wona haala Allah ɗum ko ɗemgal arab ay haala Allah ka haqiqa ka kanko ka deƴƴere ko ka sifa Allah ka sertani e jatiki kono ko communication Sayyidina Jibrilu ƴetti o yalti nde o yaltini ƴetti communication o nanni e ɓernde nela sallallahu alaihi wasallam on maana on sifa o addi ɗum e ɓernde nela sallallahu alaihi wasallam nela sallallahu alaihi wasallam yaltini communication ay qur'ana ko communication nelaɗo Allah ndeke so nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗano communication hay goto andatano qur'ana mo sifa Allah o wadde kala noon ko woniri Allah ko dental ngal ko ceerno ko ɗum woni ko kalten ko ɗum sifa Allah o noon no woniriri ni wawi yaltinde ɗum ko communication o noon e wonirta koto jikkuji wonirta koto banggue sifaji wonata koto konguɗi neɗɗo konguɗi moƴƴi ɗi neɗɗo o haalata e jikkuji moƴƴi ɗi o wurdirta e yimɓeɓe kadi o andina yimɓeɓe haqiqa ko yahate e dow muɗum ko e so wiyama communication noon wadde onon fof ko hen jettete ɗon ko hen jarnete ɗon saabu ko communication on presque mo joguiɗon o ko ɗum yajini ɗeɗo golle oɗo ko guesa Allah wonɗo ko ar daña ko ngalu wonɗo ar ƴetta daña ayi on mbaɗi ɗum ko ɗum hunde wodnode ko ɗum ɗo woni lasli daka ko ɗum ɗo ko hunde wodnode communication o nde ala nde ko seeɗa naftortono ɗum kono ko communication o ari ko en jii gure Fuuta ɗe banggue rewo e worgo foof banggue nder Casamance o Gambie banggue Sénégal o ɗo o ha banggue Guinée o en jii foof a watti arde Nouakchott watti arde Mali watti arde yawti ha Gabon watti arde Côte d'Ivoire watti arde ko communication waɗi ɗum so wonano communication yettota ko ɗon wadde communication yettete jarnete kono kadi no communication kadi foti ko sembinede sembingol ngol noon ko kala garɗo jiiɗa ndeɗo nafoore ndeɗo moƴƴere jiiruɗa nde ko communication walluma ha yettima keɓɗa hen moƴƴere jaaɗa dañƴa visa jaaɗa Amérique jaaɗa Europe jaaɗa Gabon keɓɗa ko dartannoɗa haajuma fewi ko debbo dartannoɗa keɓɗa golle dartannoɗa keɓɗa cellal dartannoɗa saabu fof ene heɓoɗo ay sa yeehi woto yijjiɗ communication télévision kollirnoɗo ha jiiɗa o ay kamɓene ko moyeji ɓe mbaɗata hen moyeji mabɓe ɗi wadde firti ko communication mo joguiɗen ɗo omo famɗi kono woto jawen mo dokken mo sembe dokken mo doole mi sikki en paami ko jiɗɗen wiide ko communication joganiɓe en communication national nder o ala moyeji RTS en ɗi mawɗi ɗi kono so en dokkiɗi doole tan ɗi jahata Touba en ko gonga ko neɗɗo saɗa rokkira yeru dokkirta yeru ko pasoma komo parnoriɗa ganduɗa ko jogui koko ma jogui Touba e ɗo fof ko gotum hay hunde sertani ɗo e Tiwawon fof ko gotum hay hunde sertani kono eɓe balli communication mabɓe o holno yarirta yesso ɗum waɗi ɓe jogui matériel timmuɗo jawnowo ko mabɓe ko enenne kadi hendi ko ha batten yiide noon Gounass TV en Nangue TV en Daka TV en hay jeeɗe ɓe jetti hono ɗon yo Allah wallu en alhamdulillahi rabbil alamin adi fof mbiyeten ko Aliou Ndiaye jiyaɗen ko e diwan Gambie CRR Not ɗo wiyete ñakoye Toro ɗon gimmiɗen garɗen e dayi pellital he e alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah no fewi en jetti Allah baɗɗo o ha o rendini nde ɗo tagore e nder gese ceerno he ko tagore tan mbawɗa ɗum siforade kala hande leydi façon fof e leydi to ummorto e neɗɗo ɗo ummori inan ɗo a wawata limtude par neɗɗo balla par leydi
ko tagore nde Allah eltani ceerno tan addi e gese he alhamdulillahi rabbil alamin amin dañan ɗon caɗele to manda duwañ ɗo kono hikka noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah e duwawuji ceerno e anniyaji makko janti hen hay caɗele goto min dañani ɗon min jotti ɗo birgal gendarmerie ɗi min jotti o wi daray fa o tan ko okkam 1000 francs mi ñaama jee onon gonɗon koye ren ɓe Allah reeni tan min ɓenni délégation timmuɗo ma guilandema leydi ñaan ha leydi Saloum ha yetti leydi ñaan Same ha yetti Kidougou ha yetti eno wiyete diwan ɗum ɗon hono fatoto fof min dendi min mbaɗi lasal tan min gari inchallahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jalmi kadi kala da aya ngo wawi yettade eɗen mbiya e ñalawma hannde o alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin no wayno ngesa ba Allah newnani ene barke ceerno fuɗɗorano ko makkari ndi Allah newnani en makkari ndi gasi remtama remtama ewa andin makkari ndi kam on kam heedi bange ko yanti hen ko gerce ɗe en jii kadi ɗe ndemama hannde gila hanki ɗe puɗɗa remede ñalawma hannde o ɓe jokkiti gerce ɗe ɗen kadi alhamdulillahi rabbil alamin remama demal moƴƴal kadi remtama kadi ha laaɓi ko wonno hen foof ittama ha laaɓi alhamdulillahi rabbil alamin wayno gerce ɗe kadi ɗenne kadi gasi to banggue maaje to maaje o noon o saaha o towi seeɗa nadde makko ene waɗi caɗele seeɗa kono noon fodde ko remoto hen ko ɓe mbaɗino hen dawol kamɓe pellital ngal ɓe mbaɗino hen dawol ngol dawol ɓe gayni fodde koɓe mbanno dawol ko ɓe ndemi hen tan haaɓe ƴeeŋi eywa joni ñalawma hannde o jokkitɗen guerte ceerno ɗe garɗen ɗo e guesa ceerno Siraji Papa ewa ko adi foof en ndemino guesa ceerno Habib ceerno mban remama gasi oɗo saaha mo gonɗen ko e nder guesa ceerno Siraji Papa ko ɗo hankkadi dawol ngol kadi dawi barkinorade guesa ba so tawi ɗum gasi ñalawma janggo o eɗen jiiɗi faade guese seremɓe heddiɓe ɓe barkinorade ɗen guese hono ɓesgu ceerno o jiiɗa e guesa ceerno Ibn Umar Ceerno ha yetti guesa seremɓe ewa tokosɓe kamɓe foof eɗen jiiɗi barkinorade guese mabɓe ɗe hikka o wona pellital ngal hankkani timmini waɗi kadi ko meeɗani wadde saabu remde guesa ceerno ha gasa rutto rema guesa ewa ɓesgu ceerno ɗum ko so tawi mi juumani ene wawi taw ko hikka fuɗɗi ɗum noon ko hunde yettirtende Allah no fewi keewal ngal alhamdulillahi rabbil alamin ene sembi no moƴƴi eywa eɗen gandi waktu oɗo ndungu ono yarata ni wonɓe ganduɗa ko daɗaɓe ndungu seeɗa enen Madina naɓe ndungu men ene yeeso ndunguji woɗɓe ko ɗum waɗi noon pellital ngal ɓe ngari ko gonga kono noon ewa fodde kadi no ɓe gardanno fodde ko ummotono Gambi ko dole ɗe ene gussi seeɗa ussi ɗum noon ko teskade ko joni ndungu fuɗɗi e mabɓe kamɓe toon saabu won mbiɗo mi wona awoɓe ha joni wonɓe ganduɗa gaweje mumen kañumen puɗɗima yaade seeɗa ɗum noon ene jeeya e ko tardini e garal ngal kono alhamdulillahi rabbil alamina ko ponno wadde fof ɓe mbaɗi alhamdulillahi kadi timmi guesa ba kadi alhamdulillah en jetti Allah ba meeɗani laaɓirde min ko teskimi guesa ceerno ko fodde ko garmi e mabba ko mi teskaki guesa baba laaɓirno ba laaɓiri hikkani ɗum noon ko hunde yettirtende Allah no fewi assalamu aleykum wa rahmatullah Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada